Mayɗo lawmu, kaka mi wuuri ɗon. Si tawi feƴƴoyi ɗon, hara mi yarlanaaki on. Kalfalte waɗo piiji goo, kono Baba Sella. O ko Alassane Diallo wiyetee, himo noddire 900 volts, e ko yimoowo, ɓiɗɗo Majika, mo Ginenaaɓe maanditornoo waawugol gimɗi. Kono fewndo hannde o sellaa. E o ɓiɗɗo makko hino miijii lontorgol mo no haaniri, e himo e ngol laawol. Ko naadi lan e yimugol musique on, hari no welaynoo lan fota non, ado tawa mi anndude ko ɗum wonnoo mecce mawɓe an ɓen, mecce baaben an, wonɓe ɓen ko baaben an, ɗum ko Majika du groupe Nifa jeyaa. Kono musique on ko huunde réconfortaynoonde lan, wallaynoonde lan e fankinaynoonde lan. Si mi yi'i piiji mettayɗi lan, ko muusata lan, parce que ɗon anndi e njanɗugol e Afrik naa ko hoyi, mais ɗon anndi ko wakkilaare nde woni tun. Dimo lettoto tampa, kono gaño anndataa. Waajagol sukaaɓe ɓen e hollugol mettu ɓernde hino tawaa e fiyakuuji ɗi o yimata. Ɓe yima fii waajagol sukaaɓe ɓen, ɓeɗen yima fii yo sukaaɓe ɓen fiju kadi, ɓeɗen yima kadi e fii yo mawɓe ɓen welto kadi quoi. Giggol ngol aray ko maa fii maggol yimee, so en yi'ii aduna on tagaama kadi, sabu giggol ngol Joomiraaɗo maranoo Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam, ɗum e aduna on tagiraa. Donc giggol ko maa yimee. E 900 volts hino saatini muraadu mawndu e oo jemma 27 nduu lewru ɗoo, kanko e yimooɓe lolluɓe e nder mixtape ɗemngal faransiire. Aray e nder on mixtape miɗo himidi e artiste ɓe Kumbaluɓe kadi, ko ɗum woni Black M e au fait, neɗɗo men kadi wontirɗo telen France on to, Wanjan Dimedi kadi jooma saare nden hino tawa e muraadu ndun. Tati tati kadi giɗo Allah on, jaatigi Nulaaɗo on, giɗo fow, giɗo jama on, giɗo yo moƴƴu, giɗo ɗimmo fow, on non kadi no e muraadu ndun. E mi noddita kadi Gallagher 224, on ko goreejo am mo wonduno e mon Empire Groupe Musique Rap Empire Label. Voilà. Ka jowaɓun kadi hino ton kadi Koto Striker, Almami Burayma, Kaw Sari. Ɓen non fow ɓe muraadu ndun. Huunde mawnunde nden hino gaɗatal, hino arde e inchallah on yi'ay ko welata on inchallah. Haray miɗo nodditi fanɓe Mifageya, fanɓe 900 volts, fanɓe musique urbaine on, fow fow faalaaɓe rap guinéen, rap pulaar, haali pulaar on e hewtu dow, miɗo nodditi fop. Yo ar heɗo muraadu ndun, ko golle waɗiraade hen, ko giggol e ñeeñal kadi. Haray ko dartugol, mo laami laamike, laaminkinaaki, haray ko yo waɗu duy, o waɗa hakkil. Parce que a ɗaynay gooto, maa ɗiɗo, tato, a ɗayntaa fow baaba. Ɗum haray ko konngol ngol baaba en Majika accuno e nder gimɗi maɓɓe ɗin, haray ko non woniri. Donc haray ko ɗum ɗon mi mari ko mi haalna hoore ɓen. E kadi ko mari ko min Lagine fop, kala jeune jowonɗo ɗo, ko en ɓurtu wakkiloɗen, wakkiloɗen no compter sur personne, gooto to habbor goɗɗo. Ko beyo immo wako keri kin yaaka gesa. E hertorɓe gimi ɗuuɗuɓe hino holli wondema 900 volts hino fokkiti waɗugol ko ben makko Majika waɗaano. Ah, ndera sonjo hare ɓe renti, ñobbi juuɗe jooɗi fanki. Kono hay, fop hino andi, neɗɗo moƴƴa ko Allah moƴƴi. Ko Allah waɗi wu haray no haani, ɓa tumbaleejo hino haali. Mi nani bus kono mi jaɓaaki, jande an nden kadi mi sellaali. Ka huɓɓete ɗon mi ɓadaaki, inna nila nene jara kamɓe ɓura nilan. Ko mi himmi kon si wela liɓe yo ɓe yafa nulan. Sandi, kaka mi wuuri ɗon. Si tawi feƴƴoyi ɗon, haray mi yarlanaaki on. Kala ko waɗu ɗon, haray mi yarlanaaki on.